minen ɗannoyagal ana wawi ɗumen min ganda ɗannade min ngala ɗanniɓe tawa min mbaɗato ko mawɗum alhamdulillahi rabbil alamin min ɗannaki kono sukaɓe amen ko tefankoɓe tan kala pinɗo hen juuli fokkitata ya dara dammol mum ɗo fewa dara ko Allah rokki ɗum hen fof daña artira e galle muɗum ko mawɗum alhamdulillahi rabbil alamin mi sikki tan ko min goni ɗo henne woni duuɓi hayso min ngala ɗanniyaɓe en min jiyani caɗele no fewi ko mawɗum minen noon min gandi ko pulago min ganduno ko kosam min ganduno ko gawri joni ndema ala jawdi joni ko mawɗum tan pula nden sa are muɗum rankata kosam kono hande o saaha sa are pul so wona bitig yeyi dañata kosam ene wayno hande no alhamdulillahi rabbil alamin emin jetti hen Allah kamɓe fof koɓe dariɓe sukaɓe worɓe e rewɓe fof koko dari ha arte min e rewɓe mawɓe minen fof komin dariɓe pinɗo juuli fof dañanta dawri min jafode min gaddoya jaaɓe emin gadda emin jeeya ko Allah rokkuma hen fof gadda sukaɓe ne dawɗo hen fof ene daña joftini hewde e famdude ko mawɗum alhamdulillah mi yetti Allah noon mi yetti hen mi yetti kadi Sada Diallo en ceerno Aliou en Ndeye Fatou en e onon arɓe ɗo ɓe kala hen momi anda